Jam Allah hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, on calminaama, en calminii denndaangal taweteeɓe ɗo, hettiyankooɓe, e weltortooɓe taro Pulaar. En ngara jokkude deftere nde ngonɗen dow mum, woni deftere ƴellitagol aade e neɗɗaagu mum, nde ceerno men, mawɗo men Amadou Samba Dambel, ganndiraaɗo Das, winndi. Taw ko daande musidɗo mon, miñiragel mon, Mamadou Thioune. Hannde en naatira joljole. Joljole, waylo waylooji mum. Daawal joljole. Daawal joljole jeyaa ko e daawe naatgol renndo. Ko adii fof noon, ina foti paamen wonde duuɓi keɓirɗi joljole mbayliima jooni. Ko adii karallaagal kesal e mbaylaandi kesiri, joljole fuɗɗotonoo ko hedde duuɓi 17 haa 18 wonande debbo, e hedde duuɓi 18 wonande gorko. Kono jooni ɓanndu debbo ina ɓama waylaade gila e duuɓi 13 walla ko adii ɗum. Ndu gorko ndu ina wayloo gila duuɓi 15. Paamen kadi ko wayli ɓanndu ko, ina wayla jikku. Ngati ɗoon, joloowo ina heewi waɗtude hakkille no feewi e hoore mum, haa teeŋti e debbo. Omo heewi yiɗde njoɗndam e ko nanndi heen. O tolno ina jeyaa e tolnooji ɓurɗi himmude e jojjude e haalde e tolnooji nguurndam aadee. Ko tolno ɗalƴere neɗɗaagu e farweende. Kono kadi, Allah e maggo wonde tolno waylo waylooji, so joloowo o wallaaka, ina waawi o battinira mo no moƴƴaani e nder nguurndam makko kala. Ko adii fof, ƴeewen waylo waylooji gonɗi e tolno joljole, hade men ƴeewde daawe makko. Waylo waylooji ɗi, ina waɗi waylo waylooji ɓannduyankooji e renndiyankooji e hakkilliyankooji e neɗɗaaguyankooji e korsayankooji. Waylo waylooji ɓannduyankooji. E o tolno ɓanndu debbo e ɓanndu gorko kala ina mbayloo, kono ɗi njiidaa no ɗi mbaylortoo. Ngati debbo e gorko ina ceerti ɓalli. Won ɓulbaylooje e diƴƴe ɓulnooje e nder ɓanndu, haa mbayla ngonki mum e ngaabdi mum. Ɗe debbo jogii, gorko alaa. Ko noon ne won heen ɗe gorko jogii, debbo alaa. Teskoɗee noon ko ɗee ɗoo ɓulbaylooje e mbaɗata kadi haa debbo e gorko ceerta jikkuuji. Yeru gorko wona dooldooliijo, jaawɗo fitina, debbo wona jamyamo, ɗaatɗo jikku. Fodde hade men yaltude e ndee ɗoo toɓɓere, mbiyen wonde so yimɓe ina kaala potal rewɓe e worɓe, ɓe njejjitani wiyde wonde yo rewɓe ndeen ndewaagu mumen ko kaŋŋe mo Allah yeɗi ɓe kamɓe tan. Yo worɓe ndeen ngoraagu mumen moƴƴina ko dokke ɗe Geno heertiniri. To bannge debbo, ko waɗde ƴoolde, e fuɗde leeɓi naafki e leeɓi les, ɓeydagol ɓanndu e terɗe, waɗtude ellaade. To bannge gorko, ko fuɗde waare e leeɓi naafki e leeɓi les, e ɓaargol daande, baylugol daande, nde haaɗa, nde ɓuccida, e waɗtude hoɗitaade, waɗtude yaltinde maniyyu. Waylo waylooji hakkilliyankooji, hakkunde duuɓi 6 e duuɓi 13, suka o dañiino hakkille gollorɗo. Jooni joloowo o dañi hakkille e miilloowo, baawɗo yiyde yoga e geɗe e ko ɗe ngaaɓnata. Tan jokkita faamda to ɗe ndaloyta. Baawɗo dañde faamamuya e ɗee geɗe, e cohotaako, memotaako, njiyotaako, ɓaanotaako, mettotaako, nanotaako. O dañi hakkille mo kellifaaɗo o jogii o. Ko ɗo noon o foti reentaade, ko ɗo noon o foti reenteede, sabu o dañi hakkille mawɗo e ɓanndu mawɗo, haa teeŋti e gorko, ɓanndu ndu ɓeydiima. Ngati ɗo omo heewi haawtaade mbaawka makko, etee kadi geɗe makko fof ina ɓurti. Waylo waylooji neesiyankeewu. Ko tuggi duuɓi 12, 13 haa 15 ngo fuɗɗotoo. Ɗo kala ko dañnoo e neesu e kuule renndo ustoto, so weddaaki ɗum ladde kay, ina teska e makko ko wiyetee bonneedaagu ɓurtungu, hay so noon o nehanooma. Omo anndiraa ñaawoowo kuule renndo, omo hulata, haarata, tuybuɗo, tinɗo hoore mum haa ɓurti, calorɗo jamirooje daraniiɗe e reende renndo, police, o watta wujjude gertooɗe e ko nanndi heen, e teettude geɗe janane, e yande e yimɓe, so wonaa heen mo Allah suri. Ɗo noon ina ɗeɓa anaade, kono o foti ko faameede e walleede, ngati o teyaani. Ina waɗi doyooje, doole duñooje nawooje mo e ɗi banngeeji. Hollude mo ndoolndoolaagu heewi ko ɓeydude kaan ngonka. Ɗum noon, ɓawri ko suka ko eɓɓoore, ɓawri kadi ko e ñale fof, saañiino ɓoggol. Omo foti jagganeede haa eɓɓoore nde yawtina mo ɗo, tawi o tolsaani. E oɗo tolno, joloowo yiɗi ko wellitaare, ko tolno yonteede e waasde yowtaare, e salaare, e aaƴaare. Ko e oddu mum na mawɓe e sukaaɓe keewi aaƴondirde. Mawɓe ɓe mbiya sukaaɓe jooni nehaaki, jibinde haɗi wiyde accu ko yontande. Sukaaɓe ɓe mbiya mawɓe ɓe ina metti. Ko ɗum tagi sukaaɓe rewɓe ina njima yoga e jimɗi, yeru mawɓe jooni natti ɗaanaade, ɗaanotoo ko ɗoykal gertooɗe, udda cuuɗi, mbaala e caaleeje, ina keɗoo golle boombi e surgaaji. So ko yehi haa weeti janngo, ɓe ƴetta lowngel, ɓe ndogana maayo, ɓe mbiya ko ɓii kaari o e ɓinngel kaari kattini ɗaanaade. Yaaram kallaahu mawɗo, yaaram kallaahu mawɗo, mawɗo bonɗo, yaram kallaahu mawɗo, yaram kallaahu. Nganndaa de ko a jibinɗo tan, ko mi jibinaaɗo. Ngel acci boobo mum, turi e boobo, yo tawoyi boobo muɗum sonngaama. Mawɓe ene njima mbiya, yontande rufi gawram, bonni kam. Boobo bonɗo mi innaani ma. Boobo bonɗo de suddaama ɗo. Hokkam laalo, ma nenam ara. Luɓam yulnde, ma nenam ara. Joloowo yaltata e ngol baylagol, natta e neesu kuule renndo tan ko so yonti gollaade. O dañana hoore makko, kadi so yonti naatde hoɗande, so watti miijaade kuccam makko oon bannge. Baylugol korsiyankeewol. E oɗo dumunna joloowo o ɓelsi ayaawo yummiraaɗo e baabiraaɗo. To bannge korsa e ndeenka, jinnaaɓe makko natti wonde ɗo ngam horsinde mo. Ma taw ni wonaa kaan korsa o sokli jooni. Hol ko sokli? Hay kanko ni o anndaa ko sokli. Mbele o foti ko wuurdeede e korsa jinnaaɓe? Mbele o foti ko wuurdude e korsa jinnaaɓe, walla o foti ko yaltude e korsa, o naata e gilli? Fof ina niɓɓiɗi ɗum taw. O anndaa ɗo woni ɗo, ko ɗum addani mo faayde. Omo ɗeŋƴi, omo faayi, omo huli ko jolanta mo. Omo wondi e añcere aduna heen sahaaji. Omo farwi ɗo no feewi, sabu so neɗɗo añci aduna, ina gasa warto. Tolno makko wuurdude e hunuko, e gila nde o dañno duuɓi 3, arta e makko, artira aybeende e suybeende. Heen sahaaji kadi o hulta añcude ñaamde. Tolno makko ɗiccere nde arta e makko, ina wonti yiɗde waɗdeede e yaawde haɓeede e dugdeede. Ɗo so waɗaama huunde, o yottortoo ko becce makko. Tolno duuɓi njogoram kadi arta e makko, o tina woni debbo no yumma makko ni, walla gorko no baaba makko ni. Ko ɓuri jiibaade ɗo fof ko ɗe geɗe ɗiɗi. So tawi ko gorko, o wayata kono jiɗɗo seertude e njiimaandi baaba makko ni, e so yiɗaa lomtaade ɗum kay. Ɗum ne de ko ɗum tan a amnata o hollirta. Ko ɗum tan o amnata o hollirta. So tawi ko debbo, o yiɗa seertude e njiimaandi yummiraaɗo o, walla lomtaade ɗum. Ko joloowo ko, ko ngaanumma o waɗata ko jaadi, etee omo yiɗi seertude e deenannooɗo mo. Jooni no waɗante, Mbele jinnaaɓe ɓe ɓeydat ndeenka mumen e makko, ɗum ɓeydata ko rafi makko o, ngati kala nde jinnaaɗo o ɓeydi ɓattiimo, o ɓeydoto ko tinde e njiimaandi, rafiiji makko ngiirto. Joloowo ko tuuba horde, so reenaaka, o waɗa bone, so reenaama, o filñito. Holno waɗetee so wonaa tan kam ko dañnoo e mbamburu saagu gila e mawnugol makko e korsa, e ko dañnoo e needi makko caggal duuɓi 5, ina mballa mo, sabu ko ɓelti fof ma wood ko heddora. Kono kadi so tawii tan jinnaaɗo o ko sehil makko wonaani sandarmori, ina waawi yewtidde e makko sahaa kala. Ɗum ina waawi artirde njorto makko. Ina waɗi fartaŋŋe goɗɗo, sabu ina teska e oon sahaa ko ngonka mboomri sehil bammum, e sagata sehil yummum. Waɗde yummiraaɗo o ina ɓura waawde yewtidde e sagata mum, baabiraaɗo o ne ina ɓura waawde yewtidde e mboomri mum. Nden noon, kala nde jinnaaɓe ɓe njii yoga e maale, yo ndento. Yeru, ngonka ɓiɗɗo yummiraaɗo, ɓiɗɗo debbo, ko ɓiɗɗo debbo kam wontata yummum, wonta yummum. So oon sahaa yonti, ina teska mboomri ndi ina heewi furaade yummum. No kañum wonti ɓiɗɗo. Neene, heño ittu buteeli am, buteeli ma ngel. Mate a yiyaani jiiraaɓe am nan ngara. Neene, min mboɗo anndi ko mbaɗatmi. Ngonka ɓiɗɗo baabiraaɗo nde sagata watti furaade bammum. Mate ko aan ɓuri mi anndude ko mbaɗatmi. Aan kay jooɗo tan. Ndeeƴa, ma mi reen jawdi ndi, ma mi rem ngesa ba, ma mi artiroy gubbal am. So jinnaaɓe njii ɗee maale tan, yo ɓe nganndu sahaa o yonti. Woto ɓe cek, woto ɓe laawo, woto ɓe mbefte. Tolno ngonka ndeneyankeewa. Ɗo ina waɗi ngonkaaji ɗiɗi ɗi joloowo feññinta. Ngonka ngootam njogoramaagu e ngonka seeram njogoramaagu. Ngonka ngootam njogoramaagu, e oddu mum, joloowo o yaadata tan ko ɓe o nanndi njogoram. Ko ɓee ɗo yewtitta, ko ɓe o sirlodindirta. Ma taw ni omo jogii ngañgu e ɓe o jiida njogoram. E oɗo dumunna kadi, sehilaagal makko e gilli makko ɓuri heewde doole. Omo yiida haa o haange, kono ko bonni gilli makko ina newi. Omo waawi yiɗde jooni haa o haange, o anca jooni jooni. Ɗo noon omo foti kadi ayneede, woto dumoraade noon. Ngati so kaan ngonka battini e makko haa ɓurti, omo waawi wontoyde ko wiyetee debbati gorkati ko. So ɓenni ɗo, omo wara e tolno hakkundeewo, hade makko arde e ngonka seeram njogoramaagu. Ɗo kadi omo arta e ancere aduna. Woppino goomu ngam wiyeede mo ɗum ko, wiyeede mo ɗum o ŋakkirano. O woppa jooni kadi e giɗo makko, cillodiiɗo makko, gootam njogorameejo o. Ngam hay on ne anndaa ko wondi. Joltaani ñoolɗe. O naati e niɓɓere kadi, o wonti goɗɗo. Kala ko o yii, o wiyata ko wonaa laawol, o wonta neɗɗo deƴƴuɗo, o wuura miijooji, kono ɗo o reerɗa e dartiyankaagal, e haɓde e fenaande, e danndude aduna o. Kaa ɗo ngonka noon ina hulɓini, sabu ɗo omo waawi naatondirde e filñitiiɓe leydi, e yarlitiiɓe rokkude pittaali mumen, walla jihaadiyankooɓe e wemmbinooɓe, woni terroriste en. Seeranta mo e kaan ngonka tan ko o naata e hedde duuɓi 16, 17 e ngonka seeram njogoramaagu. Ngonka seeram njogoramaagu. Ɗo mawnugol makko ɓeydi seeɗa ɗo, seeɗa ɗo, e o anndi jaadiiɗo makko mo o sokli o, ko mo o jiida njogoram. Kono ɗo kadi ngonka makko waasaani faaynaade. Ngati ɗo omo yiɗi humpitaade ko sehil makko keso o jogii, ko jiida e ko o jogii ko. Ɗo o foti reeneede ko koye jina e ñabbuuji daaɓirooji njogoram baaɗi no sida ni. Kono ɓawri falaade ñaw ɓuri ɗalde haa yetto, annda heen. Omo foti haalaneede ɗiin ñabbuuji e rentineede no feewi. Ina teskaa ɗo omo harlidɗi e haalde ko faati e gilli, ko baylo tafoowo konnguɗi gilli. Mboɗo yiɗ ma haa mi yiyata ka lelel jeeri, e ka cewɗa, ko aan woni ɓoggi ɓerndam, mbaalam, njoolam, ɓaleejo mo baka rommbal. E sahaa jooni o, konnguɗi kesi kadi ina njola sahaa e sahaa kala. Yeru, bébé, chou, sohla, fils. Ɗo noon, ko weñi heen ko, ɗo adan ɗo, o wiyetee ko surga nawlirɗo. Sabu ina heewi ɓe o yiɗi, gilli makko ndeeƴaani taw. Ina ndummbi, o wondi ko e tuƴƴam gilli. Kadi ɗo, omo heewi kiram. Gilli makko ñiiɓaani e hay gooto. Kono omo hira ɓe kamɓe fof. Jolɗo o yaltata e ka ngonka, ko ma o waawoya jogaade eɓɓoore laaɓtunde. Gilli makko ngonta e gilli timmuɗi, teeŋtuɗi, duumiiɗi. Ko ndeen kadi o miijotoo dañde liggey teeŋtuɗo e jogaade hoore makko e waɗde galle. Ko ndeen kadi o faamanta jinnaaɓe makko. Joljole ko tolno kulɓiniiɗo, kono kadi ko tolno ɓurɗo himmude, ngati ko daawal ngal wattan mum woni jaaƴorde eɓɓoore suka. Wadde ko o tolno woni damal ngal aadee naatitta e suudu kellifuya e neɗɗaagu timmungu, o naata heen e daɗal, walla o naata heen e omo tolsi, yo Allah danndu. Tonngol. Banndiraaɓe taaraaɓe amen tedduɓe, en ngarii e rowde ɗo binndanɗe men. Eɗen njorti ndee ɗo deftere ma won nafoore e renndooji men, e teddungal jinnaaɓe e nehooɓe. Eɗen ciftina ɗo kadi wonde ɓiɗɗo ko eɓɓoore fotnde rewindeede haa wafoya e neɗɗaagu neɗɗingu, timmungu neɗɗaagal. Sabu neɗɗaagu ko jikku e mbaaga fecciyankeewa, ina feewa, ina ooño. Neɗɗaagal ko sifa neɗɗaagu jaɓanaangu, teddinaangu, teeɗanteengu, paaccorteengu. Neɗɗaagal men hannde ina foti alɗirde hakkille e keblaaɗo, jumtuɗo e hakkillantaagal, mbaadi no aadee miijortoo e ko ɓuri tiiɗnude e yeeɓde, ko nangtotoo e mum, o saloo woppude e ko o teeɗantoo e nguurndam makko. Mi heɓiino wiyde wonde wonaa renndo ɓamtotoo, ko hakkille ɓamtotoo tawo. Hakkille noon ko ƴoƴre nde e hakkillantaagal ngal kala, ɗum kadi ma ɓamte. Mi meeɗi wiyde e ɗemngal yimiyankooɓe, hakkille ko dokke ma, moore, wuje, jalbine. Hakkille ne foti suɗeede, borjaani, harmaani. Holi ko neɗɗo malirtee? Ko golle mum e bolle, haala miijooji mum. Holi ko defi ɗum ko wonaa hakkille eeltaaɗo? E bannge goɗɗo kadi mi wii, ɓernde fittaandu ko dokke Geno kono ma moore. Hakkille fittaandu ko ngeɗu malaaɗo kono ma jokke, janngine, heble. Neɗɗaagu so timmii, mawɓe mbii, ko kam haarata fottata, noon ɓe mbii. Ƴeew peeje na mbakloo, ngonta gawri, kono won no jiima e joowe gawri. Kono won mo na jiima e joowre gawri, tawi heege ene hamƴa ɗum. Eɗen mbaawi miijaade noon, mbiyen, ma taw waɗde eɓɓoore suka e wafoyta ko to hakkille ceniiɗo, waɗde ko ɓuri himmude e ndeen eɓɓoore ko to neɗɗaagal e hakkille, sabu hay so ko neɗɗo mawɗo kellifaaɗo kaalɗen, hade makko neɗɗaade, ma hakkille makko newnana mo ɗum. Kono mbaɗen ɗo laamndal, ƴeeƴen, so hakkille woni no lekki ni, holno ki fuɗata? Holto ki fuɗata? Jaabowol ngol ko e ɓanndu. Ko ɗum tagi eɗen mbiya hakkille ceniiɗo wonata ko e ɓanndu ceniindu. Wadde eɗen mbiya ko adii fof e eɓɓoore cukalel ko heblude cellal ɓanndu maggel gila ngel araani, haa ngel ara e aduna, e rewindaade mawnugol terɗe maggel, hade hakkille o so saɗa, sabu ko ɓanndu ndu woni leydi ɗo tutetee. Kono kadi ko ma cellal fittaandu ndu e gardugol mum Suka o mawna e korsa, e hoolaare, waasa wemmbineede saka tolsa. Senagol mayru teeŋtine ngam ko kayru fittaandu ndu woni ndiyam njarnojam puɗol ƴoƴre. Ko ndeen tan lekki hakkille waawata diiñaade, ɗisa ɗaɗi, cate caro, kooyno ndoogu asmaan. Cukalel haaɗaani tan e wonde eɓɓoore happanaande e neɗɗaagal, sabu ko neɗɗaagal woni fof nguurndam kawruɗam e diine ceniiɗo. Wadde eɗen mbaawi tonngude e wiyde cukalel ko tiggu hannde, ɗo dartinte e jinnaaɗo mum janngo. Cukalel ko galle, cukalel ko renndo, cukalel ko aduna. Mo moƴƴini cukaagu maggel, rokkat fartaŋŋe e moƴƴingol aduna e nguurndam. Mo bonni cukaagu maggel, bonnani ko aduna o kala. Mi rowi jooni ɓawli, mi juutniima taro malaango, joomam mi duwiima. Joomam ko jurmo moƴƴo, joom jam e manoore, yo waɗngo taro malaango, taro heewngo nafoore. O ɓeyda malu, o yumtina ɓamtaare, ɓeydaare ɓure, ɗe laato jeytaare. Ko kanko werti leydi, humi asmaan jiili. Yo ndañ yaafo, o yaafo on kadi yaafo niili. Yelle Huray e Ramata ɓanndu faati. Njaafoɗon mi so mi juum, so mi taati, so binndi ñawi, so celluka sellaani, so nate maandinaaɗe laaɓti, laaɓtaani, so mannda maanaa araani, daawal yaɓɓaama, so won cikkuɗo memaama, yaafuya ɗaɓɓaama. Mi innirii giɗo am ndee ɗoo tiitoonde, Muusaa joom nafoore laaɓtunde memotoonde, Muusaa gaawɗo lekki ndariiki juggaani, Muusaa jiɗaaɗo e jaaɗo nde yontaani. Ko duwaawu mon timmuɗo ñaagiimi, kala keɗiiɗo jaaboo aamiini. Onon ne to mon yo nde won yiikiinde, so ɗo nde haaɗi, so nde won saakiinde, so nde won saakiinde, eɗen cenna, njetta joom men, joom binnde, joom teddungal e moƴƴere laaɓtunde fitti fiinde. Eɗen njuula e nulaaɓe, e wattan nulanooɓe, tokaram yurmeende binnde, tiitoonde malaaɓe. Eɗen cilmina e dow oon taanum hulɓe, fulɓe Geno e lohotooɓe e fulɓe. Gasiiɗo e Sehilbaaɓe ñande 3 lewru ɗiɗaɓuru hitaande 2019. Banndiraaɓe, ko ɗo deftere nde haaɗi, on calminaama, on mbeltanaama. En njawan kettooji malaaki.